Donc c'est ça. J'ai entendu. Et c'est noté. Mais j'aimerais savoir, est-ce que relation wonɗo on e on jeune jo e on ɓiɗɗo, e ɓiɗɗo ma on, c'est clair? Bon, c'est flou pour moi, en fait. Parce que dans l'explication, même moi, c'est flou pour moi. Si, c'est flou, parce que si ko dewgal mum, je pense bien, ko ya min o yiidayno. Mais est-ce que tu as demandé à ta fille, réellement? Ɓiɗɗo am on, inni no yiɗi mo. Ça, je ne vais pas mentir. Inni no yiɗi mo fii dewgal. Mais le problème est que ɓe wata mortudude. Hara dewgal humaaka hakkunde ma. Mettez-vous à ma place. Là, vous avez parfaitement raison. Voilà. Si dewgal jooni no huma hakkunde maɓɓe, lan anndi déjà ko gorko on jeyi mo ɗum ɗon. Dewgal humaaka hakkunde maɓɓe. Donc ça. Là, vous avez parfaitement raison. Je suis pas d'accord. Mais est-ce que ɗon anndi ka jeune jo en question? Bon, je peux avoir des renseignements. Clair. Oui. Ok. Ko woni min en personne, je ne pourrais pas me déplacer, aller chez lui. Ça, c'est bon, c'est notre Voilà, donc si tawi ko fii Si vous décidez de porter plainte contre lui. Non, je décide de porter plainte contre lui. Ok, ça, c'est pas un problème. Nous, on s'engage. Ah, voilà, c'est ce que je veux. Ça marche. Je pense bien, innde makko nden c'est Bama. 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 Ok. Ko yeeyoowo kadi donka fene, jindinooɗo donka fene. Ok. Quartier hombo ara woni? Mi anndaa exact quartier mo woni on. Mais kam mi wowi mo yiide ɗon ko kaw yeeyata ɗon. Ok. Ko jindinay, mais mo mari nokkuure kaw jooɗto. Mais lan anndi nde ɗo e goreejo ɓiɗɗo am on, je ferai de mon mieux fii yawgol. Voilà. Ça marche. On jaaraama. Eyi, seeɗa professeur, na alaa toon? Alhamdulillah, ko biro kadi? Eyi, ko biro kadi Basin. Ah, ok. Eyi, no liggeeji? Alhamdulillah. Awa. E min ni, hari ko anndingol on mi yiitii mo, o artii ka suudu ka. Eyi, mi yiitii mo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi. Ko on wonno? Ay, hari mo ka goreejo makko. Hari mo ka goreejo makko, hay woɗɗitaaki en ɗo kadi moƴƴa. Hari ko goreejo makko woni? Ah, ko ton o wonno, mi yehi mi jeeji mo, men ɗumanni, men artidi. Ah, alhamdulillah. Ah, haray ɗo ko wonta ko ɗo anndi rewɓe men, rewɓe maɓɓe. Ko anndugol faale ɗi maɓɓe, ɓe hara tan bonnanta ɓe, wallito ɓe hoore ɗum ɗo. Naam. Faami? Mi faami, mi faami. Ah, ɗo haray weltike moƴƴa no, haray mi hewti si Allah jaɓi. Awa, si Allah jaɓi nani, si Allah jaɓi. Ah. Hari ko fii ta ɗum tigi waɗu inno mi anndinaali on, ɓay hari en fow ɗen maapi fii mum. Non, ɗo on mi weltike moƴƴa no, alhamdulillah, buy. Awa, awa. Awa, on jaaraama buy onon kadi, Allah hokku baraaji ɗin. Amin, amin, amin. Albarka, albarka. Awa, merci. Merci beaucoup. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kono ɓen dañaka hannde no wooduno. Yettiima yo. Bonsoir, maman. Bonsoir, monsieur. Vous allez bien? Vous allez bien? Excusez le dérangement. Est-ce que le nommé Bama est là? Ah, c'est mon enfant. Oh, Baba, wacci hakke. Ɓiɗɗo mon? Ah, ko ɓiɗɗo am. Ok, mo ga? Wala ga dey kam. Mo woɗɗi ka? Non, mo yeeyegol. Awa, haray ko plainte o déposana ka brigade mobile Bambeto. Jooni noon o plainte ɗo, il doit répondre. Et il n'a que 72 heures. Ko mo portani mo plainte ɗo? Mo plainte ɗo. Ko monsieur Ibrahima Gagnila. Kanko porti on plainte ɗo. Ko honɗum o bonni? Ɗon haray ko fof so yi o justifie ke ka gendarmerie. Ah, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Vraiment ko ɓiɗɗo an kono. Ko ɓiɗɗo mon? Ha hande waɗani problème. Ko ɓiɗɗo mon, o reconnaît ko ɓiɗɗo mon. C'est mon enfant. Dieu merci. Joni nange plainte o. Vous n'avez que 72 heures. 3 jours marɗon ɗo. Kono onon kadi on ndaara piiji ɗi moƴƴa. Ko wallahi billahi tallahi. Nous, on exécute les ordres. Wondir kamil o bonnali goɗɗo. Ella ala. Joni o bonni ma o bonnali. Yeey, min ka commissariat justifié ɗon. Ah, ɓay kono lamɓe ɓe, sisire no duyira non. Parce que onon tigi ɗo rendi. On faami, no tawi ɗo lan ɗo na waali ɗo, goɗɗum ala. Ɗon o macca hakke. Naam. Ɗon o macca hakke baabi. Ella ala. Joni so ari mi yaay. Joni ɗo mari 3 jours. So répondali min arana yo. Na ella mi yaay. Min ari théoriquement. Awa. Ok? Awa. So tawi répondali ɗon haray ko goɗɗum ko mi waɗa appliqué. Na ella. On jarama. O macca no hakke nani. Joɗagol ɗum mono, ɗum mino. La solution on ko ɓiɗɗo debbo ni. Ɗo kadi ko waɗɗe ngene ngene moindre heure. Haray kadi o yehi. Min la so yehi ɗo hande kadi wallahi mi ala bonnude hande kadi becce an e koyɗe am fii ɗaɓɓutugol énergie am. Ay min mo mi ronki kof. Miɗo andi ko Allah tun andi honno mi yiitiri mo ɗo ko feƴƴi ɗo. So yehi ɗo mi itti hunduko on. Problème on fof ko an. An woni problème on. An woni source problème on. Parce que min mi yehi, mo mi yewtidi on e mum, wolani lan ko, wolani lan ko miɗo andi. On kadi arnoɗo ɗo mo mi yi on, ko kañum gorko on. Comment est-ce que je vais me situer? Ko kanko mi andi. Kono na gorko on naɓi mo. Ko hombo naɓi mo? Ko koyɗe makko ɗe naɓi mo. Ay, Avant yo yiidude on gorko ɗon, est-ce que hari mo yaltude? Est-ce que hari mo yaade? Est-ce que hari mo jindude? Ko heɓaali woni hari mo o yiɗi. Joni noon konko o yiɗi ɗon noon, konko o yiɗi ɗon, est-ce que an hiɗa tawti? Est-ce que min miɗo tawti? En fof en tawta, kono so tawi o inni ko ɗon o yiɗi, hande ko nous sommes au 21e siècle. Impossible. Hay si ko 31e siècle wonɗen, ça c'est impossible. Mi salaki o jom, min naali kadi o jombetaaki. Mais sago an so jombete, hara hihi, jande makko nden o woɗɗini ɗum ɗo. Na avantage an min, sa yande je me bats pour elle. O sikkay hande ko intérêt an personnel. Ala lon mo andoyta ɗum. Ni, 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 o sikka hihi. Joni noon, Allah dandu o si reedi ɗo joni, ko honɗum ene watten? O feetu. O feeta kono piiji gon toon sen ukki mo susi. Ɓay min ɗo min fenɗo mi jombete no ari naani. Naani de. Ok. Ɓe landi on, ɓe landi la. Allô? Innuɗen hiɗen hiɗindiri. Oui, mon commandant, bonjour. Oui, vous allez bien? Vous allez bien? C'est à propos de ce qu'on s'est dit là. Ah, Dieu merci. Hari mo ton? Mais j'espère bien on jonni plainte on mawɓe makko ɓen. Ah. Non, ko kanko mi andi. En plus de ça aussi, le gars en question, il s'est déplacé. O ari haa ka salon an ɗo. Mi yii mo yitere yitere. Comment est-ce que il a le kilo iwgol ka o iwata ɗon, o ara haa ka an ɗo, ka salon ka an ɗo, argol ɗaɓɓugol jiwo an on, sans mon consentement? Hein? Ko manque de respect non. Voilà ko ɗum ɗon duwa ɗon faamude. Hi joni, imagine ɗum ɗon non joni. Goɗɗo iwa ka iwa, ara haa ka galle ma, ka darnuɗa ɗon, an e ɓeygure ma on fof ɗon jooɗi. O ara non ɗaɓɓango. Mi accata ɗum ɗo, mi accata kala ko kuti. Mi ƴetti responsabilité on fof kala ko kuti. Ɗum na ella non, mi ƴetti kala ko kuti on, mi assuma e fof. Eyi, soke mo, few soke mo, dépense makko mi naɓay. Merci. Oh, je vous fais un dépôt là. Merci beaucoup. Min ɗo mi itti hunduko an e mo. Ittu hunduko ma.